Leñol ngol, yewtere ngootaagu Fulɓe ko waɗoore puloreeje e denndaangal kene ñoota leñol Fulɓe. Nde wonno Fulɓe mbii, doole liingo ko ndiyam. Yewtere ngootaagu Fulɓe hesere pul ari e saaktude mooɗon Daka FM, ene ari ne addi jam. Ɓamtaare leñol ngol kay ƴellitde mbaadi kay sifa maggol. Heblante en ɗum ko sagataaɓe yarlitiniiɓe ngol ɗo leñol njebbilini ɗum. Amadou Tidiane Dia, molotel Pulaar, Hammadi Yero Diallo, foofaandu leñol. Ngootaagu Fulɓe, are mon e oɗo saha. Musidɓe tedduɓe, perte gite mon, mbatton hakkille e yewtere ngootaagu Fulɓe. Fulɓe mbiya, so fooru ŋuuñi, banndum jaabo. E innde Allah, jurumndeero, jurmotooɗo, jaafotooɗo, jettooje ngoodini ko Allah, en njuuli e nelaaɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Banndiraaɓe juulɓe, musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, wiyooɓe mbiimi, wiime, wimaami, haalooɓe haa e nanooɓe to mbaawɗon taweede e dowlare jam Allah ñalle mon. En ari ɗo noon yewtere men ngootaagu musidɗo mon, miñiraagel mon, almudel mon, Hammadi Yero Diallo, wona doole ko pelital. Ne heddi karallaagal to ko Adnan Thiam. En calmini ardiiɓe galle o, Alhaji Abou Ndiaye, Alhaji Basirou e denndaangal golliiɓe kamɓe kala, jam Allah ñalle maɓɓe. Calminen ceerno men, kalifa men, ñaagoɗen Joomiraaɗo joom baɗe e bawɗal junnata nguurndam ceerno, wadda heen cellal ceerno, ardo en ko juuti ko juuti. Njehen to mairie mo Madina Gounass, calminen monsieur le maire, denndaangal mo ene dawa e mairie, kamɓe kala jam Allah ñalle maɓɓe. Wonɓe ene cuuɗi cafriɗi ɓe cellaani ɓe, ñaagoɗen Joomiraaɗo joom baɗe e bawɗo hokkata ɓe cellal. Safroɓe Allah ko ngune oɗo safara. Wayniɓe jinnaaɓe ƴeewro jikke Joomiraaɗo joom baɗe e bawɗe nde Allah humtata haajuuji waɗa jaanje e jiidal ɓe cuwa yaaɓe Allah newnano jooɗore. Ko jibina e nder lewru ndu haa yetti ñalawma hannde nde Allah wurnata waɗa heen barke, kono kadi so barkini heen tawtore. Ruttiɓe joomum to julɗo jaasagel taga wonki soora fittaandu kala ma meet lelaade wirto ɓenna nde Allah yurmotooɓe yaafooɓe kamɓe e maayɓe julɓe kala. Banndiraaɓe, en ngartii e yeewtere men ngootaagu fulɓe, tawi ko aadi bil aadi salaade ɓuri firtude. So waktuuji 14 woni hojomaaji 30 pawiima heen, haa waktuuji 15 pawa hojomaaji 35. Eɗen ngara yadde banndiraaɓe, sabu ñamaande koko yoɓete ken tarduɓe fuɗɗaade, kono eɗen ngaddi kala nde ngarɗen en keɓna banndiraaɓe gootel e geɗe ɗiɗi. Geɗel gootel ngel ko mbelamba, geɗel ɗimmel ngel ko nafoore. Fulɓe mbi ko nafoore yetti guurɗo, kono kadi ko nafoore woyi ɓeen maayɓe. Ene heedi en bannge junngo nano ko gooto e yimiyankooɓe leñol ngol. O wiyetee ko Abou Mamadou Ba, lollirɗo Jabuwal Pulaar, ko gooto e yimiyankooɓe, kono o wonaa koɗo e nder yeewtere men ngootaagu. Sabu ɗo ko yeewtere makko, wadde hannde ko kanko ari duusde en e nder yeewtere nde. Ko kanko adii fof hade men woɗɗoyde. Abou, calmina banndiraaɓe hettiyankooɓe wonɓe e nder leydi ndi e wonɓe caggal leydi ndi. Pulaagu o fof gila hanki faade hannde ɓe ne mbaɗi jaɓɓungal maɓɓe toon to dingiral ƴoogirde ganndal. Bisimilla, mbaawa salminde pulaagu Abou. Moƴƴi, jaaraama Hammadi Yero Diallo. Adii fof mbiyen ko duwaaw ko Allahumma amin, e duwaaw mo nduyɗaa o. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, luɓorɗen kisal, kono kadi e jam e cellal, bajjo podo baɗo, ma ala kaɗo, nde luɓorɗen kadi kisal, jam e cellal haa njotti ɗen ɗo en. Ɗum noon eɗen njetta Allah, eɗen njetta jinnaaɓe meɗen, saabi peeñgol meɗen, sabu neɗɗo fof woni no tiggu tigge tekke. Sala ko anndi, alaa mo anndi. Goonga. Hay yumma e baaba alaa mo anndi, paydo ende feɗeendu no woy fof deƴƴinirte ko ende waawa hay ruttude henndu. Kono Allah reeni jinnaaɗo, ayni reeni ndiyam e jeynge haa ɓiɗɗo di mawɗi. Ɗum noon en njetta Geno, eɗen njetta jinnaaɓe. Goonga. Jindanɓe en, njiɗi en, jinngani en, jindani en kadi gila en mbaawa jindande koye men. Caggal mumen en njetta seernaaɓe men, anndinɓe en diine. Caggal mumen en njetta pulaagu ngu, funnaange, hirnaange, rewo, worgo, sahel e ɓaleeri. Tugge e ñeeri Ñooro Fuuta Tooro, kay kay heyɗi Masina leydi Wasulu, welngo e haango nanooɓe hay haalooɓe coñce ngal min Pulaar mbimi. Ɗum noon taƴa fiɓa harla jokka tunga heɗo leppina yorno hontina raɗo ɓitto ɓira jaɓɓo jafo pulaagu ngu fof salminaama. Pulaagu ngu fof o salminimaama, wonɓe heen e nder leydi Senegaal, wonɓe caggal leydi ko pulaagu o fof o salminiima. Ñalawma hannde ngartuɗen ko yaadude e banndiraaɓe e jimi Pulaar, sabu sahaa kala eɗen mbaɗa ɗum, kono ñalawma hannde o noon kadi Mbette noppi mon ɗi, mbawon hettade jime ɗe kettuki moƴƴi, sabu ko jime juɓɓuɗe, jime cañiɗe, belɗe, mbawon yaadude ene fuɗɗoro e hoore yimre jime ɗe, yimre ceerno men, kalifa men taw ko ceerno Mamoudou Dialalu Dine Ba, goto e windiyankoɓe. Rewa hen ceerno Hammat Diallo mo leegal Sifaw, gando joɗɗo gandal, yimre wonde ko fodore adi tagore. Yimre rewata hen nde ko Abdoulaye Gana Dia, gorko mo leydi Mauritanie. En jettimo Ousmane Dia, ka ceerno Ousmane Dia ko goto kadi yimɓe nden ko waɗante. Yimre wonde ko yimre pinal, ko ɗeɗo jime, Abou wawata dusirde ene ñalawma hande o. Abou Pulago o ene hettima, kono gardaten ko yimre ceerno men, ceerno Mamoudou Dialalu Dine Ba. En calminimo to wawi tawede e joklinayi windere nde kala. Bisimilla. Moƴƴi, jarama Hammady Yero Diallo, jarama kadi miñi men Ɗaha Thiam. Mi calmini To banngal, ha? Ɗaha Thiam kay. Ɗaha Thiam o yetete. Adana Thiam ko Adana Thiam. Adana Thiam. Miñi men, Adana Thiam. Alassane Samba Sow. Jarama no fewi. Kamɓe keediro karallagal to Gonga. no mbiɗa ni, en jetta bandiraɓe fof, heɗiyankoɓe fof e kuuɓal. En jetti kadi pulagu ngu fof no mbiɗa ni, eɗen ñagono ceerno men, judde balɗe ɓooya kadi dusde en. Kono kadi eɗen ñagono Allah ceerno men, ceerno Mamoudou Dialaluddine, gurdam, juɗɗam e cellal. Amin. Sabu darde makko e leñol he, golle makko e diine l'islam o, to bang yo bang. Eɗen mbiya nde yalla jurnata gurdam ɗam, kono Amin. kadi hebbino hono maɓɓe e leñol fulɓe, Amin. sabu ko hunde nafoore mawde no fewi. Gonga. Ɗum waɗi, no mbiɗa ni, caggal, jime ko wasiyaji e waajuji. Gonga. Rendo tan. Jomum en ngara hen tan kadi weltinde bandiraɓe. Gonga. Kono kadi yimre fof e lowdi mum, wotere fof ko siforo e ko simtata. Gonga. Hayso jomum en keɗoraki, beelemma gonka hen ka, kono kadi Ma won. nafoore walla kelmidi, cuumidi e nder hen Gonga, wallahi. e ko nandi hen. Ɗum noon, no mbinoɗa ni, tawde, hunde fof, mbiyata caproji soyna fof wonto ngabbi. Ɗum Gonga. noon, enen eɗen jetta ceerno Mamoudou Dialal Dine Jettimo no fewi. e darde makko e hebli, o susni, o gembi, o waɗi fof fof. Ɗum noon, mbaɗanno ɗemmo windande, mbiyam, yimre nde jaarore ceerno Mamoudou Dialaluddine. Ɗum noon o wi, mbiɗa yetta Allah, ceernam mbiɗa jaara, mbiɗa jaara ɗo ceernam jooɓiɗo duwaw, duumiɗo e moƴƴere ɓernde mum ala tikkere. Jaren Dialal ɓi ceerno Tidiane Seydi Ba, ko ɓi defa e mbana defta e beñuwar, defta diña e boloru nen Mayram ya Seydi Acca. Ko yummo Habibou Ceerno e Basirou Ceerno, dedo Jalaluddin Seydi Ba. Ceerno Mamoudou Jalaluddin Seydi Ba, darande ma fof ko yo julɓe ndentu, ndenta gona haɓɓere, sagataɓe ndenta daro kaɓa e majjere. Wirnude ene laabi moƴƴere, yori ɓesgu e luggere. Jalaluddin Seydi Ba ko an lewi ngesa yañi jabbere, nde toɓi ngatamare moƴƴere, nde fuɗɗi tantani abbere. Remi ɗum goomu caafal, caafal yaaja paafal, goto kala heeɓi caatal. Ceerno Mamoudou Jalaluddin Seydi Ba ko an liggini ngendi moƴƴere, gandal ma nafti windere, defte ma care Afrique. Janggen giwen e majjere, gurtinen sunna annabi, ñiiɓen e gonga ɗiggere, ɗiggol ngol ala majjere. Jetten Allah mbajjiri, tagɗo en yonni tago men, tawi lesle men ko ɓakkere, nuru mu jalbi ngari men. Sabu baba meɗen ko Adama, iwdi muɗum ko ɓakkere, neni meɗen ko Hawwa, koye wirgo baba Adama, ko kon ɗiɗon puɗɗi dental, ɓe puɗɗori kadi ko dewgal e laabi l'islam deftere. Ɓesgu woni awdi windere, jetten Allah mbajjiri e Jalaluddin Caafal. Goomu jangde e kuumal jettuma jaari ɓure ma, mbiɗa ñaago tagɗo windere, barke Hawwa e Adama, barke Moussa e Isa. Yo mbajjiri, yommo moƴƴere, hormo ɓurana Amin. deftere, hetti mbiyon amin. Amin, yallah. Amin, yimre waɗani e dow inde Ceerno Jalaluddin Ba, sikki ala so tawino ka pellanoɗo kay woofani. So tawi neɗɗo yimi Ceerno Jalalu kay, sikki ala ko darde makko, golle makko, karantagal makko e moƴƴere makko saabi wadde Abou ɗon a jarama. Ko adi fof hade men woɗɗoyde namdal, e sabu wonde ɗe gasa won taw hayso mi faami taw won goɗɗo goɗɗo to mo famano. Joni hol ko woni sababu windude yimre nde, Abou? Eyi, kono mbiɗa ni, aɗa andi, yimi yanke, ko joom yiyande tan. Joni noon ni tawde mbiyete ene wawi wonde e nder gueɗe tati. O yimi yanke omo wona, ene welto yima, suno yima. Ma woni goto waɗa golle baɗɗe fayida, o tumto, o tukno hen, o waɗana ɗum yimre. Walla o yiya ko ñingni, ko felni, o tukno hen, o waɗa Ñinga, yimre. o ñinga. Ndeke noon, koye nder ɗon o welto o yima, o suno o yima. So waɗani noon, firti ko wona yimi yanke. Goga. Joni noon, si, Ceerno Mamoudou Jalaluddin, so tawi ko gonga, so jeeyaɗo e nder Madina Gounass, dillo kadi e ɓamtare leñol ngol. Goga. Kadi enen e makko, hebloji makko, jangguingol makko, yamirore makko, foof makko. Goga, goga. So hayso tawi jobbal Ala gandal yimiyankagal kam. Taw no ceernam Katan Leñol wiyata ni, tawde ko wutte jogaɗe jarete jeere. Jeere, goonga. Alay sago enen ne guetoɗen wadde hen jimel no foti foof. Ɗum waɗi ɓulniɗen ngel ɗon jimel, binduɗen ɗum, mbaɗɗen ɗum e inde makko. Tawi kadi saabi ha binduɗen ɗum, ko nden nde deftere Andu Diine ma multa ɗimmere. Lawol ɗimmol, ɓe garti hajju. Kamɓe gorami Alhaji Abou Ndiaye, Yalla juutnu gurdam wonde cellal. Goonga, wallahi. Ɓe ngari Botu. Ay, Sesko Tokara wi, nde ɓe ngoni hajju e Mbango nde, o yecciri Abou Ndiaye, o wi ɗum, mbasa yejjidde duwonade leñol ngol. Goonga, wallahi ko goonga. Ɓe kaali ɗum. Deftere nde ne yalti, o noddi jangguinoɓe ɓe fof, goto fof kadi o itti deftere, o totti ɗum. Selli ko goonga. Mi sikki aɗa wawi wonde seede kan haala. Wallahi ko goonga, goonga, goonga. Nde o ñande noon e kan belamma nde konmi nde, gaccumi ha jamma, ponmi kuɗol, jimmi e ɗerewol, bindumi yimre nde. Goonga. E ko noon ɗum wayi. Nde ɗon, on ñalawma woni yimre men rewɓe Madina Gounass nde kadi, nde winda saabu teskade on saaha, 2011 wonno, on saaha jaarle ene catti. Jiya yimɓe gimmi banggueji ɗi fof, fof no mbiɗa ni no woodi, ko ñalawma mantiniɗo wonno. Ñalawma mantiniɗo wonno. Ñalawma kadi baɗɗo fayida. Goonga. Yo Allah yoɓ moƴƴa toon, an kadi yo Allah juutnu gurdam wayde ɓeyde cellal. No mbiɗa ni en junnota ko, saabu yimiyanke so tan o weltima o yimat, so sunima o yimat. Joni, joni ha joni koye beelamba, payten koye yimre Ceerno Hammat Diallo to leegal Sifaw ɗo. E moƴƴi, jarama Hammadi Yero Diallo. Ɗum noon kono wini, eɗen garta e yimre men, woni ceerno men kadi ballediɗo men, woni ceerno Hammat Diallo, yo Allah juutnu gurdam wonda e cellal. Amin. Ɗum noon, yimiyanke o wi o ceerno Hammat Diallo, jiɗaɗo jeɗaɗo gando keɗaɗo, kohowo ɗowowo, jiɗaɗo jeɗaɗo gando keɗaɗo, kohowo ɗowowo, jamirowo baɗowo, mo wona kaɗowo baɗowo. Kohowo hoore koyhoy, koyhowo ɗowowo, laabi kollowo, diine gollowo. Qur'ana jannguɗo jannginowo, ñaawowo, curowo, julɓe curowo. Koolaɗo haajuji kala kollaɗo, jurumdero ballowo. Ceerno Hammat Diallo. Jannguɗo e diine jagguɗo, newiɗo mo wona ƴagguɗo. Ɓi moƴƴo tedduɗo, mo geno moƴƴo moƴƴani, tagi moƴƴini, woni moƴƴo moƴƴuɓe, jeyaɓe Allah moƴƴani. Geno moƴƴani en, jam addani en, jetten mo, jaaren, malu manngu keɓɗen, nde Ceerno Hammat Diallo dañɗen. Si faw dañi wune, dañi fawru gandal, moftoru, naftoru dental, joom faamu gandal, bellitiɗo ɗemgal, mo doganani ɗanngal ɗaɓɓoyde jawkal. Jondiniɗo jooɗi ɓurana janngina. Alhamdu, jetten Ceerno Hammat Diallo, jaaren. Jetten mo, jaaren, ɓuri makko kaalen. Ñallen heen, mbaalen, gaynani sifa ma, haaldata ko ɓure ma. Mbiɗen Ceerno Hammat Diallo, Diallo Jeeri. Diallo Jeeri yo ñebbe male, ya barke pale. So jallil wondiri ñebbe yo ɗale, so jalluɓe ngujji ñebbe hoto pele, so geddi ñebbe hoto tefe, so ma ɓe ngarte majje oto belo. Ɗum noon Hammadi Yero Diallo, jarama. Jarama Abou. E jarama, mi beltima no feewi. Ɗo wawi fof kam holliri a haali e Ceerno Hammat Diallo serentagal. Kono kadi on keɗiɗo o yo andu Ceerno Hammat ko Dial Diallo, Abou ko baba o, alay saago ɓe jalodira. Ɗum ɗon ko lomba hen ko, ko noon foti waade, sabu hakkude dendiraɓe, neɗɗo kala to tolni e gandal walla duuɓi fof, yano ngo feeñat hen. Ɗum ɗo kadi ko en jettimo Abou. E nder windande nde ko namna ɗiɗi woni toon, jiimi hen. Namna gadigal, holko woni sababu windude yimre nde? Bisimilla. Ceerno Hammat Diallo ko poɗɗo yettede e jaarede. Gonga. Sabu, moƴƴere makko, newaade makko, e ballal makko e julɓe ha tengti e leegal Sifaw, minen jeydaɓe makko, wonduɓe makko, nokku goto. Ceerno Hammat Diallo, mi waɗe makko jimmi ɗiɗi. Nde ɗo ko ɗimmere. Nden hitande wonde lewru korka mi waɗininomo e yimre. Gartumi kadi, bindumi kadi nde ɗo yimre. Nde ɗo woni yimre ɗiɗiɓere nde mbanmi e Ceerno Hammat Diallo. Nde won noon, gando, joɗɗo gandal, jankiniɗo. E nder yimre he, a nani mo wiya toon Ceerno Hammat Diallo, o, jamirowo baɗowo, kono kadi o wona kaɗowo baɗowo. Faccira min faamo. Jamirowo baɗowo, o wona kaɗowo baɗowo. Sabu jamirowo baɗowo, so tawi ceernajo wawat wiide jokke enɗam, yo tawde kanko ne omo jokka enɗam. Gonga. So wi, yo neɗɗo wonno moƴƴo, yo yaajan yimɓe ɓe, kanko ne yo taw ko haalata ko, ina moƴƴi taw omo waɗa ɗum to makko ɗo. Gonga. Sabu kadi, teskade hen, gow, o woni yeru, yimɓe ɓe ne timtindo e makko. Kala ko ji omo waɗa, ma eto ñemtindemo. Wonto arata, o wontata ko ñemtinirgal. Gonga, gonga, gonga. Joni noon waade mo no moƴƴi nde, fewdemo nde, o, so woni pewɗo, o woni pewnowo, ina ɓeydamo hokkude wune. Ñemtinɗomo fof, ma e ñemtin ko moƴƴi. Gonga. Kono kadi ko haalata ko kadi yimɓe ɓe jiiya ɗum e makko. Gonga. Minen fof, Sifaawo fof, walla Madina Gounass fof, no seedi Ceerno Hammat Diallo, ko moƴƴo, ko jokkoowo enɗam. Goonga, goonga, goonga. Kala ko no pamɗirɗa, no pamɗirɗa doole, sa haalani mo, teddiniri mo innde ma, ma yannge, walla aɗa maha, walla ko mbawɗa waawi wonde fof. Sa yaɓi ko, sa haalani mo ɗum tan, so yejjitaani, a yiyan mo galle ma. Ɗum wona huunde wemde. Goonga, goonga. Sabu kanko fof e wonde jannginoowo, kanko fof e wonde koolaaɗo ceerno, e wonde kadi ko ardi ko, e fof. Kono hatta teskaade ko mbiɗen ɗo ko, o yaɓɓat koyɗe makko, o yetto yimɓe ɓe, o salmina ɗumen, yimɓe ɓe njiya mo e galleeji he. So yettiima, o jokka enɗam, kadi o waajo, o siftina, o waɗa fof. Ɗum ko huunde wonde fayida. Neɗɗo, Ceerno Murtu Samba Diop o wi neɗɗo yimetaake, yettataake, yennetaake, golle mum tan kaalte. Te no woodi. Enen fof eɗen ceedino, yo Allah yurmo, yaafo ceerno men Ceerno Tidiane Ɗahiru. Noon no wonirnoo ɗo. Wuro ngo fof no seedinoo ɗum. Kala so neɗɗo to didata woyndu, to asata, waɗata huɓeere, sa kewni, sa haalnimo tan, so weeti o huɓɓat werla makko, o ara haa o yettoma. Ay, yimɓe teskima ɗum, wayde cettinima ngal seedantagal gila haa ndu wuuri, haa ndu wurti. Wayde enen eɗen nganndi Ceerno Hammat Diallo darnde makko, no jokkirta enɗam, no wallirta. Kadi ko mbiɗen yeeso to ko, ñaawoowo curoowo, juulɓe cuuroowo, heewi luurduɓe. Mbiya ne njaha galle ceerno. So Allah surani ɗumen seyɗaane, ngaddoriima to makko ɗo. So ɓe tiiɗaani koye, ko ɗoon ɓe kaaɗata. O ayi, o ñaawa ɓe, o suura ɓe ɗoon, o suura ɓe, o haɗa ɓe yahde galle ceerno. Ñaawoowo, curoowo, juulɓe cuuroowo. Goonga. Ɗum ɗoon, so joomum en ndiwiima noon, pokkiri, njehi haro galle ceerno. Heen sahaaji kadi njaha toon, wiye on njehiino galle ceerno Hammat. Joomum en mbiya alaa. Walla haala ara haa toon, ceerno yeccito e makko, wiya mo hol ko ngannduɗaa e haala he. Ɗum ɗoon ko firti koko yimre nde haale makko ko, walla ko nde sife mayre ko, mbiɗa sikki tan mi fenaani, Hammadi Yero Diallo. Ko golle makko laaɓɗe ceerno. Ene selli Abou Kalla makko, kono konngol hooreejo koy ngol ko ma ngartana min, pamina min seeɗa, sabu mbiɗa anndi Adnane Thiam kam ko miñam, kono wayno kam annda ngol konngol, firta min ɗum on. E o wi hooreejo e hoore koy hoy. Sabu ko howo woni gardiiɗo moƴƴo. Goonga. Mo gardiiɗo moƴƴo, ko howo. Eyi. Jooni noon ko howo e hoore koy hoy. Nder wonɓe koy hoy ɗi kadi, ko howo e dow maɓɓe. Goonga, goonga. So en ndokki, ene waawi wiyeede jooni Ceerno Hammat Diallo, Allah suɓi moom, Ceerno suɓi moom, waɗiimo leggal Sifaaw ga. Goonga. Jamaaji ne keewi ga. Kono heewɓe e majji, so a ƴeewi kadi a tawat koto makko ɗo tugni, ka ɗoon waɗa nehaande. Goonga, wallahi. Sifaaw nde. Ne heewi so joomum en koye mumen so haala yettiima toon, ndeftinata kata makko to. Goonga. Yeru jooni joomum tawa ko kanum ari nooɗo jama, won haalan ara ɗon. So masike ɗo ronki, on foti rewde Ceerno Hammat ɗo, so ɓe mbadda heen. Walla o wiya tawda ngari njehen enen. Enen kaalanamo, o wiya njehen to Ceerno Hammat. Njehen to cakkitoɗo. Kono noon kamɓe fof kam ko ɓe koye hoy, ardineede ko leegal, ardineede yimɓe. Ko a woni hoore. Keewɗen wiide ni hoore, hoore noon ko ma moƴƴa feere jogoo nafoore hoore. Sabu hoore kam ne heewi nafoore. So neɗɗo wiyaama hooreejo, o innira ko hoore, woni tokara makko ko hoore. So arti tokara makko de. So arti tokara makko hoore, o heewa nafoore. So hooreejo ooñiima no laasi yaare tooke soore heɗɓe caggal mboore. Goonga. Ɗo goonga, so hooreejo ooñiima no laasi yaare heɓe caggal de kam e mboore, sabu caafooɓe keɓa gure. Jooni jooni payten ko yimre wonde wiyeteende Fodoore. E sikki alaa, ɗon kadi ko yimre nde ngannduɗaa hoore ma no mbiɗen ni, ñalawma hannde ko ñalawma jime. Kadi ko weltinde goonga sahaaji fof fof eɓe mbelto, kono kadi ñalawma hannde kadi ngarten koye yimre wiyeteende Fodoore o. Moƴƴi, jaaraama. Jooni kono mbinɗen ni, jimi wasiyaaji e waajuji tan. Ndee ɗo yimre men wiyetee ko Fodoore. Ɓe mbiyata noon ko, ɓe mbi ko fodoore fadoore. En kaalino jooni kadi geno podoowo baɗoowo mo alaa kaɗoowo. Ɗum noon o wi yimre nde Fodoore. O wi so gacce natti tan nguura weeɓat, so neɗɗo soodaama lonngere ndimaagu mum naata e luggere. Ɗaminoy Allah moƴƴere, adda toɓo funni jabbere, moƴƴo gittoowo hokkere, leerni lewru waɗi niɓɓere, baɗɗo ceeɗu e dabbunde. Ɗaminoy Allah moƴƴere, rokka ngalu, adda cellal, rokka neemaaji moƴƴere. Jorto e neɗɗo moƴƴere, jortanoɗaa mo moƴƴere, hoto ɗaminoy makko abbere. O waawaa toɓde toɓɓere, o waawaa funnu jabbere, ɗaminaade mum ko majjere. So Allah yiɗanii mo moƴƴere, o rokku ma muñal e deƴƴere. Deƴƴere ene heewi moƴƴere, so tawii nde soomaani tikkere ma bonde fuyre hittere. Joom deejere e deƴƴere, yondinaare e ɗiggere. Muñɗo mo alaa heppere, mo ɓernde mum alaa tikkere. Yeeso surkaani mettere, tiinde jalbina hoodere, ɗum ko maalemol seede moƴƴere. So ko bonɗo belɗo ɗemngere, jeewte jeddi e semtere, ƴatto filaani tekkere, gulɗo hunuko no feetere, mo ɓernde ɓawlino ƴulmere, yeeso no futuro ndungu niɓɓere, ñaaɗɗo no ñakaɓere, ñanngino hebbere, gumɗo gumpotooɗo e majjere, gurɗo e tampere. Yo Allah danndu en majjere, yo Allah danndu en e majjere e tikkere, sonnere e ɗojjere e ɗeɗɗere, e sonnere e ɗojjere e ɗeɗɗere, e ɗeɗɗaade hettere, pawle hejjere e yuwaade tuppere e soppaade jammbere. Yo Allah addu moƴƴere, ya barke jabbere nde meeɗaani hokkere. Yo Allah addu moƴƴere, amin ya Allah. Ɗo ɗo yimre ko fodoore. Sikki alaa, Abou o haali ko heewi e nder yimre he. Nde ɗo noon, so tawi ko goonga, hay so ko hojoma 5 mbiɗen njiɗi pacciranade par konngol, konngol, sabu no nde wayi fof ko fodoore wiyetee. Goonga, a haali heen ko heewi. Kono kadi konnguɗi, sabu konnguɗi heen, goɗɗi heen tawa ko konnguɗi ganndaɗi ko konnguɗi. Kono tawa kelme ɗe ko ɗe maaytuɗe bannge nanɗe yimɓe ga. Bisimilla, Abou. E moƴƴi, e gila tiitoode to o wi so gacce natti, de nguuro weeɓat. Goonga. Ko neɗɗo sabu rende ndimaagu addanta geɗe keewɗe, mi jaɓata waɗde ɗum ɗo, mi yiɗa nantinde ɗum ɗo. Goonga. So tawi o alaa gacce, fulɓe mbi so neɗɗo suɓaaki ko ñaamat, o harat kono fayata. Fayata kay. E ɗum noon, so neɗɗo soodaama lonngere, ndimaagu mum naatata koye luggere. Aha, koy. Ndeke o wasat ndimaagu. Jooni, firti ko yo neɗɗo o yondino, ko haali ɗum o gayni ko, yo ɗamino e Allah tan moƴƴere. Ko sabu goonga. Neɗɗo so alaa fimde ɗaminaade Allah moƴƴere, ko ɓe mbiyata limanaagal ko huunde ɓurnde saɗde. Koy. Sikkere ko moni fof no wondi heen, kono tawa huunde ɓurnde ɓurnde sattude kay. Sattude huɓindaade. Goonga. Fiɓaade, jogaade fimde mum sellunde to Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe. Kanko alaa ko ronki, alaa ko alaa, alaa to alaa, ko alaa kadi alaa. Ne woodi. Jooni noon, kanko jeyi fof, woni fof, woni e huunde fof. So neɗɗo itti geɗe mum fof fawi e Joomiraaɗo, hankadi o ɗaminta koye goɗɗo, o yowitta koye goɗɗo, fof woni o holli Allah. O wi ɗamino e Allah moƴƴere. Addi toɓo funni jabbere. Goonga. Goonga. Allah gadduɗo toɓo funni jabbere o. Ko on foti, a wi, addi toɓo funni jabbere, moƴƴo gittowo hokkere. Goonga. So tawi o waɗi hokkere, so wona Allah alaa baawɗo hokkidde. Alaa. Hay gooto waawaa. Ko goonga. Eyi, jooni noon, a wi leerni lewru, waɗi niɓɓere. Holno fecciri lewru, o waɗi balɗe 15 ko leelewal, balɗe 10 ko niɓɓere. Goonga. Ɗum ko goonga. No fecciri ɗum ni, baawɗo waɗde ndaani o, baawɗo waɗde jamma tan, jamma wayata niɓɓinde ni tan fina weeta o. On fina, ronkaani hannde joomum wona baasɗo tan, janngo wona galo. Wona galo, goonga, ɗum ko goonga. Ko ɗoon neɗɗo foti ƴeewde. Baawɗo waɗde ni o, baawɗo ittude, funnude, taggude fajiri funni naange o. On baɗɗo ɗum o, on ronkaani ittude baasɗo watta ɗum galo. Ko goonga. Itta galo watta ɗum miskiino. Selli. Eyi. Goonga. Ɗum o haali. O wi baɗɗo ceeɗu e dabbunde. No dabbunde wayata jannde ni, ƴeew no ceeɗu wayi wulde. Ha, ko goonga. Ha, koy. O wi noon ɗamino e oɗo sahaa ɗaha wayi loota kono wona yontere hannde. Jooni, bisimilla. Eyi, hay an noon ko ngarɗa galle men ko aɗa fuɗi, nanɗa ko mo lootaki. Eyi, jokku. Eyi. Bisimilla. Ɗamino e Allah moƴƴere. No rokka ngalu, o adda cellal. O rokka kadi neemaaji moƴƴere. Goonga, o selli. So wayi honno, ayi, omo waawi rokku, o rokka ngalu, o rokka cellal, o rokka ɗum kadi neemorɗi. Goonga, wallahi. Gila e otooji, gila e, gila e, gila e, gila e. Hankadi ko joomum neemori. Rokka ngalu, adda cellal, o rokka neemaaji moƴƴere. Wallahi, ne woodi goonga. Heddi noon o wii to banngal neɗɗo ga, jorto e neɗɗo moƴƴere, jortonoɗaa moƴƴere. Ɗon ko goonga. Jortono neɗɗo moƴƴere, jortoɗaa e makko moƴƴere. Neɗɗo fof mbaɗa ɗum tan ko moƴƴo, so a moƴƴi. So a waɗi neɗɗo fof tan ko moƴƴo, so a hawre moƴƴo, wonno ceerno wino woni moƴƴo ko mi yejjiti kadi, walla ceerno Alhaji Mo Saydu won to wi ma julɗo moƴƴo. Moƴƴo, moƴƴina. Moƴƴana julɓe, moƴƴa julɓe, moƴƴinaaɓe, moƴƴinaaɓe, Allah moƴƴan ma moƴƴirɗa. Eyi. Nde ko woni ko kalɗen ɗo ko, jorto e neɗɗo moƴƴere, jortonoɗaa mo moƴƴere. Goonga. Hay so a nanii ma, wiyaama o wayi ko boni, aan kay ɗamir tan, mataw ko juumre. Juumre, aha. Walla ni kaari nana e makko ko boni, ala, kaari watta ɗum, sikkaani. Ha so ari to wulata ko mbiya ko hoddiro. Moltoyɗa tan kam. Kono nande kaari heɓi hon tan omo handi hen. Omo wawi wadde ko ɓuri ɗum. Firti ko jortake e makko moƴƴere. Goonga, wallahi ko goonga. Eyi, o wi noon jorto e neɗɗo moƴƴere, jorto mo, kono noon, oto ɗamino e makko abbere. I o wawa tobde toɓɓere, o wawa fuɗnude jabbere. O wawa ko woto ɗamina makko. Ɗon de ko gonga. Eyi. Wallahi ko gonga. Teddimo tan. Kono oto ɗamino e makko haydara. Tawde tan ko abbere ɓuri famɗude oto ɗamino e makko. Tawde o wawa tobde toɓɓere, hay baadel gotel o wawa tumnude. O wawa kadi funnude jabbere. So wonano Allah e bawal muɗum, so abbere yorde waɗama e nder leydi toɓama, nde fonno ko ñolde. Gonga, aha. Kono Allah funnande. Kono so Allah yantani hen, ko yoori so waɗama e leydi ñolde, Yorde, furta. foti ko ñolde. Aha, koy. Aha, ko gonga, ko noon won a yii. Ah, ɗum ɗo, kono hollira bawal Allah, Wallahi ko gonga, bawka Allah. ko gonga, wallahi. Ko gonga. Ayi, so Allah yiɗanima moƴƴere, o rokkuma muñal e deƴƴere. Eyi, ɗon de ko gonga. Deƴƴere. Haalo Pulaar mbi so konngol woni kaŋŋe, deƴƴere wona kaalis. So Haala. So haala, hay ɗum ko moƴƴa kam. Koy. Haala so moƴƴi, konngol ngol barkini, moƴƴi, bawɗo haalde haalingol, ɗo ngol foti haalede, ɗo ngol foti haalirede, ngol haalanama kadi fotɓe haalanede ngol. Gonga. Ngol woni, ngol haalama, ngol moƴƴi, ngol feewi, ngol ko kaŋŋe. So konngol woni kaŋŋe noon, deƴƴere nde ko kaalis, ko kaalis noon sodata kaŋŋe. Gonga. Ewa, won kadi to wiyata Pulaar wi, so ɗemngal puyɗo soñci jibinta ko worodde. So ɗemngal puyɗo? So ɗemngal puyɗo soñci, ɓirata ko worodde. Aha. Eyi. Yo Allah suur en. Ɗum noon, firti ko yo Yo joomum deƴƴu wadde. Yo deƴƴu. Aha, kay. Won kadi Pulaar e Arab fof ne kaala ɗum. So ɗemngal ko mbaroodi, sa moɗani ɗum ngal moɗete. Ngal moɗete. An ko noon mi. Tigi. Noon, ma joomum en. Jarama Abou Mamadou Pulaar, Jabal Pulaar, yimre Podore gonɗen. Ko hojomaji 28 keɓɗen toon to wuro ene wiye Saare Bure, wuro Djiby Demba Sow en. O nokku ne heewi ɓure, kono sa naati e fittaki kure, kono kadi ma dañ pure, wuro gande pulaagu majjani, teddungal hoɗi e gani piiɗen e gande majjani. En calminimo Djiby Demba Sow, gorko mo Saare Bure, mo tawe e ngendi Espagne. Wona ɗanni ɗani, en calminimo. Joni Abou, payeten koye yimre goto e musidɓe men, goto e yiɗɓe men, sehilaɓe men Abdoulaye Gana Dia. Pulaar wi mo yettani Allah, yetta sababu, yetta sababu, yetta Allah. Wadde jetten Allah no fewi, jetten sababu o. Wallahi. 2016 fayi hande ko duuɓi kewɗi. Gonga. Koye dingire WhatsApp kanko Abdoulaye Gana Dia o tawete ko toon ganodirɗen e makko. Ko toon jiɗodirɗen e makko, hoolare nde ari, gilli ɗi ngari. Gonga. Ha yetti to ben ɗo hande. So tawi a fentinimo yimre ene weeli, kono kadi en beltorimo ɗum no fewi, no fewi, no fewi. Aw, bisimilla ma. Moƴƴa jarama no fewi no mbiɗa ni, oɗo sehil men, guiɗo men, Abdoulaye Ganda Dia, no mbiɗa ni, sikki ala wona guiɗo hikka gaño mo wuuri. Saabu gila o yalti, jiiɗen mo, o holliri yidde makko e men, o holliri yidde makko e leñol ngol. Nde tawno so neɗɗo yiɗi ko jiɗɗa, ɓeydoɗa yidde ɗum. Gonga, wallahi ko gonga. Gonga. Ko ɗum noon. Wiide ina yiɗi goto e ngendiyankoɓe, o fayintake kam ngendiyankoɓe ɓen dokkamo kalis. Ala. Walla no Gonga. dokkamo ngol. Firti ko so tawi jomum faami fandare dara jogande walla wodande, a yii jomum elle ko waɗowo ko ponnoɗa wadde. Goram wonto jallis wiyan noon, waɗoɓe ko ponnoɗon wadde. Hay son nafani ɓe hoto jenneɓe. Eyi. Gonga. Ɗum woni yidde makko hen, Jabal wiyata ko kurniɗo gese teskoto lilluɗe colli. Mo remani hurnaki teskota ko kewal colli, Gonga, saka wallahi no lilluɗe woodi. mumen. Kanko noon, rendude en, men makko yidde, rendude e makko fandare wotere nde. Woni o jaggori no fewi, giɗo kadi ko sehil, giɗo kadi tabbiɗo no fewi. Gonga. Ɗum waɗi, mbaɗanɗen mo nde ɗo windande. Ma bandiraɓe ɓe jaafo noon, daaɗe ɗe fof hande. Debbo Ali Hammadi Yero fof, Kanko daaɗe ɗe ko daaɗe, ko saha daaɗe dabbude, mabbo. ko saha dabbude. No mbayi, no mbayni ɗum noon, on paamat tan. Ɗum noon Debbo Pulaar wi Ablaye Ganda Dia, ɓi pullo durowo, kono ko durowo, curowo, durowo, ɓirowo, ɓirɗam jarowo. Dabaji marowo, janngowo, tarowo, ñalɗi pinal garowo, gandal e fulɓe carowo, ɓi pullo nduyejo. Ablaye Ganda Dia, gorko mo jaadol wuro Demba Aminata, pullo fino sujja, subaka law hujja, ngori jogga fiilo tagga, fiilo tagga dabaji, bagareji sogga, foɓɓo todde, ngabba e todde, naata ladde, sora e badde, mo ɓirani jodde, ñamani kedde, muccani madda, ñamani e bedda. Mo majjani bammol e beetol, dajje e lawgol, cigal e dambol, jafogol, futuro jofugol, tuukol, ɓoggol daɗol, dasol e maɓol, gawol e duugol. Ablaye Ganda Dia. O wi Ablaye Ganda Dia ka ganda e diina ma janngu, e diina ma janngu, e jamirooje Geno tonngo, kala bone hanngo, kono amooɓe wanngo hoto hanngo. Pinal e junngo ma nanngu, e hanki ma anndu, e hoore ma nanndu, taariki ma winndu, so neɗɗo wona ɗanko e ɗemngal mum yo nangto. Wonki pulaar ko wonki, ko mi waɗaani e ma fof mi ronku. Wonki meme terɗe, wonki meme terɗe kuɓɓa, kono terɗe meme, kono wonki meme terɗe conka. Nde pulaar lanka ngendiyankooɓe conki. Murtuɗo e Saydu Kan, Ceerno Yero Doore Diallo. Tijjaani Aan sonki haa sanki, wolde gasaani ne jokki. Jaambareeɓe ngeeri dental noddi. Ngalu e ganndal ngaddi ndokki, ɓe naamnaaki njoɓdi. Geno e ma min padi njoɓdi. So won leliiɓe no mboddi, ina porti goddi, ina lemoo ko toɗɗi, ina cikka ligganaade leñol ko kuddi, e nde wolde, hay so e mayre emin keddo, pulaar e pulaagu wonaa ko min mbeddo. Ablaye Ganda Dia e ballal jaɓɓol pulaar. Abdoulaye Ganda Dia walla ballal Abdou Mamadou Ballo e jaɓɓol pulaar. En calminii mo, en mbeltiima toon to leydi Italie, Harouna Gueye, gittanɗo fulɓe kala geɗal mo ngannduɗaa kañum jogii wutteeji ñaanteteeɗi mbasi biyeteeɗi SD, wutte jaro 24000. En calminii mo kanko Harouna Gueye toon to leydi Italie. En teddinirii mo nde ɗo winndannde. Abou, hade men woɗɗoyde, eɗen ngarta e winndannde he seeɗa. Sababu nde e nder winndannde nde ko naamnal, ko fof, enen fof ko giɗo men, en nganndiri e makko e WhatsApp. Kono naamnal ko sababu winndannde nde e facciru mayre. Bisimilla, Abou. E moƴƴi, en paami kam, no beelel fiindiri fof, awire noon. Hay so en njiyaani mo, kono eɗen nganndi mo. Goonga. Hay so en njiyaani mo, eɗen nganndi mo. Ɗum waɗi ay nde kaalɗen nde, kaalɗen yimre nde gila fuɗɗoode, nde ari e mbaadi pulaagu. Kono yimre nde, so a wiyi yiyaani mo, heewɓe njaɓata, sabu wonde hollirde to cifiɗaa, to cifiɗaa mo haa ngasɗaa, cifiɗaa wuro maɓɓe, cifiɗaa nokku, koɗorɗe maɓɓe. Ene waawi won, so a wii noon, goɗɗo wiyata ko ɗum haa woni koye seeɗa. Ko ɗum. Sabu tan wiyde wonde ɓii pullo duroowo, duroowo curoowo, duroowo curoowo ɓirɗam jaroowo. Daabaaji maroowo, kono kadi woni kadi janngoowo taroowo ñalɗi pinal garoowo. Firti kam, eɗen nganndi ko pullo. Taw kadi ko pulaagu ngu ittaaka wattaaka. Goonga. Ɗum ko ina anndaa. Sakket, nder yimre to wiyde wonde o kelmeeji, kelmeendi ngondi e nder heen ndi. Ko ndin kay njiɗɗen faamde. Eyi, wiyde wonde, Bisimilla. Ɓii pullo ceroowo, curoowo, jaroowo, ha? Wala furen. Kam mo wiye. Duroowo, curoowo, duroowo, curoowo, duroowo, ɓiroowo, ɓirɗam jaroowo. Eyi, o majjaani bammol e beetol. Woni bammol taw? Bammol woni so yimɓe piniri eggude, jawdi ndi, ɓe, so tawi ko nayi, ɓe ƴetti dambi, ɓe piile daaɗe nayi walla piilaama e daaɗe gooleeje. Nayi ɗi coggaama, wiyetee ko ɗi mbammi. Mbammi, goonga. Nayi ɗi mbammi, walla baali ɗi mbammi. Ɗum ko bammol. Bammol e beetol. Beetol woni so pini subaka law, joomum taw ko baali walla ko beyi walla ko nayi. Tawa so joomum fini subaka, sulmiima, juuli tan, soggat ɗi yaha. Wona yaada e majji ladde haa hedde 10 heures walla 11 heures. Artire ɗi wuro. So ɗi ngari, ɗi iwta, ɗi lelo e leɗɗe, ɗi ngona e fooftaade. Gaynaako o ara, fuɗɗo ɓirde. So ɓiri gayni, waɗa ataay mum, hasto, gayna, so gayniima, daaƴa borti mum walla daaƴa gooleeji muɗum, sogga ɗi, ɗi ndutto, ɗi paata ladde. Goonga. Ɗum ina seerti goppoowo ɗi lelo tan haa waɗa atayuuji mum, gayna, hasto, oora. Goonga. On weetoyaani. Ɗi wiya beetol fof, o yaha ɗo weedoya e majji haa ñawla, ɗi ngarta wuro. So tawi ko ceeɗu no wayi ene heewi, ɗi ɓire, ɗi ngayna, o hasto, o gayna, o yarna, ɗi ndutto. Goonga, ɗum selli. Ɗum ko beetol e bammol. Bammol e beetol, o faayidaani ɗum. Eyi. O wi daajje e lawagol. Daajje woni holɗum? Daajje woni daajje gooleeje, o nanngi gooleeje o huma, walla o nannga borti o huma. Lawaade noon to ɗi baali ɗi iwti ɗo. Borti ɗi muyni, ngayni, kanji fof ɗi leliima haw so wowniri noon. Taw so ari o soggat borton kon tan keeda bannge. Keeda bannge. Kon keeda bannge. O duppira baali ɗi, o wona noon e falaade bortel bingel, ara fof o forla, ndutto. Woni o lawo tan, tawa ko gooleeje kadi, o yetto o sogga gooleeje ɗe, o sogga ɗe njaara bannge hirnaange, tawa nayi ɗi nduppitorto ko funnaange. Woni o lawiima ɗi. Goonga. Eyi, woni daajje e lawagol. Ɗum ko so mi yejjitaani, noon firata. Hay min noon jooni ko puɗɗiiɗo ɓorde. Walla jaɓ ɓorde de. Dajje e lawgol. Tigal e dambol. Eyi. Tigal noon aɗa anndi heewaani ga. Bisimilla ma ngarta tigal, tigal heewaani ga. Heewaani ga no feewi. Tigal woni aynaaɓe ɓurɓe waawde eggude woni garsinkooɓe. Tawa wonaa yaaduɓe e galleeji. Ene heewi so joomum en njofni tan, ƴeewa leggal manngal, banngal gallaaji, ɓe coppa ɗum yana. So ɓe coppi ngal, ɓe perto, ɓe ngadda ɓoggi gooleeje ɗi, ɓe kaɓɓa e maggal. So ɓe kaɓɓi heen, ɓe kuma heen gooleeje ɗi. Ɗum ko tigal. Dambol ko ɓoggol. Ɓoggol kam, ɓoggol noon waɗte gotol. Ɓoggol tan waɗe kini, kini, kini haa heewa. Ewa, gooleeje ɗe ne kumi heen walla burti ma ɓuti. Eyi, ɗum kadi tigal ɓuri yaarude ɗum tan ko nayi. Joom ɓuri heewde kam ko gooleeje ɗe nayi. Gooleeje keewi. Kono joom borti ko joom borti ene waawi waɗde sappirlo. Woni waɗana ɗi galeyel tan, udda ɗi heen. Goonga. Ɗum waawi wonde. Ko waktuuji 3 payi hojomaaji 7 to leydi Paris. Toon Maadu Tumaane tawetee. Demba Alseyni noon wi ko Maadu joom dimaaɗi. Hammadi wi ko Maadu joom euro albarka. 50 euro wonaa huunde weemde. A jaaraama. En njettiima toon to leydi Paris o tawetee. Abou Mamour Ba, hojomaaji ɗi ndoga ndaraaki, en keddori yimre wootere, kono ko hojomaaji 38 keɗɗen. Firti eɗen keddori hojomaaji 20 ɓoli, ɗum poɗɗe heddoraade. Jooni noon, bisimilla, hade men kadi ko niɓɓe na noddiyankooɓe yimre pinal nde ngara heen. Moƴƴi, jaaraama, no mbiɗa ni, hay sen ngaynaano faccirde yimre Ablaye Ganda Diané. Te eɗen njiɗi kadi yimɓe ɓe naata heen. Goonga. Ma en ngarti yimre men Pinal. Nde mbiyeten Pinal, e yimre ceernam Ceerno Ousmane Dia. Wadde ndeke en ñamloto hojom, arnani Thiam, a ñamla min hojoma 5 tan. Alarba garo min jomma. Eyyi. Bisimilla. Eyyi, ɗum noon o namdi ko yimre men wiyeteende Pinal. Gonto Jabbal Pulaar wi Pinal, o wi Pinal ko peeral renndo mahiingo e dental. Pinal ko nde hakkillaaji coktira ganndal, ɓerɗe njayni fitirla limanaagal, dewal e goral fof nde jamirooje goodal. Sabu mo rewaani goodal fof wuuraani peewal. Goonga. Pinal ko peeral renndo mahiingo e dental, ko geno goodal garwiniiwal waɗi dental, kanko dakni dewgal o waɗi koddigal, kadi jumaaji e jamaaji ko dental. Haɓe mbi njuulu dental ina ɓuri njuulu teelal 27 ɓural, habri ɗum ko nelaaɗo mo jam e kisal. Dental, pinal ko njuɓɓudi renndo, kono kadi e ngenndi jeyal, ina anndina yimɓe ɓe iwdi jeyal, kono heblude yonta e janngo garal, sabu hanki e hannde njiida gonal. Needi e jaŋde noon ko laabi ɓural. Mbele jaŋde e binndol mofta keɓal, debbo e gorko kala marɗo pinal, o teeyat haala e golle baɗal. Kono teskoɗen diina ko fimde e gaadondiral, ɗum ko aadande Allah selata bolol. Pinal noon ko jalogal fasno laɓol, ɗemngal ko jiyal, hoto ñaaƴir luɓal. Kono diine pinal e ɗemngal leñol so ñiiɓe aade o dañi ɓural. Mo weɗa kekenal, sayani e dihal, aduna o kenal, ngurdam ko dihal. Neɗɗo ko ciimtol, aduna ko dartol. Goonga. Min so mi wonti ciimtol, so mi yaaka janngo e ngol leñol, mi remini on ɗo casol. Nde ɗo yimre ko Pinal, en njettiima no feewi Abou. Min mbeltanimaama. Jooni ɓaawi hojomaaji ɗi ne keddi, njahanden ko yimre ceerno men, Ceerno Ousmane Dia. Nde hay so kam ko hojomaaji 5, mbele eɗen nanna hay so ko yimɓe tato walla yimɓe nayo. Bisimilla Abou. Moƴƴi, jaaraama, ngarten koye no mbinoɗen ni, sehil men, giɗo men, Ousmane Dia. Ko sehil, ko giɗo kadi no feewi. Gannduɗo Jabbal Pulaar fof anndidi min, nanɗo fof kadi nanndi min. Ɗum noon, Jabbal Pulaar wi Ceerno Ousmane Dia woni Annabi Yusuf. Ceerno Ousmane Dia, woni Ceerno Ousmane Amadou, ganndo mo waddata ko danndo e yonta ma weeɓaani nanndo, sewnde ƴoogirde gannde, ganndo fannuuji gannde. Ganndo pinɗo, paamɗo, marɗo ganndal, marto binɗo, donɗo barke, barkinɗo, Ceerno Ousmane Dia. Yeeso ranewo tal, ɓernde ene wi cer, ñobbiraande koorka na zikra, ɓuraana na zilka. Tiinde ne jalba, bakaaji ne kolɓa, baydaaji ne mbiiƴa, ne ñuuƴa, ne ŋaara. Sanɗaaji tamɗi kuɗi tambi alluuji, sanɗaaji ne caata kosoba paata. Ceerno Ousmane Amadou Dia. Duɗe ɓuraana kuɓɓuɗo, kala jolɗo cukkuɗo, enɗameeji jokkuɗo, baayeeji bambuɗo, jurmiiɗo bolluɗo, ñabbuuji cafruɗo. Ɓii ganndo dontuɗo, jiɗaaɗo korsuɗo. Joom heyba jalbuɗo, hono lewru ɗelkude. Jah, ganndal a ron ɗum, ɓuraana taw ɗum. Ɓii Ceerno Amadou Ousmane nen faama Ceerno, taan Ceerno Mamoudou Ibnu Yunus Dañƴo. Jah, ka dañƴo, dañƴo makko dañƴo, ah, ka ndiyam alaa gañƴo. Nde ɗo ko Ceerno Ousmane Dia. En calminiimo to waawi wonde fof. En ñaagiima Joomiraaɗo yo nguurndam juut tawa ne wondi e cellal. Amiin. Toon to Libreville Gabon ko Abdoulaye Ba lollirɗo Boy, en calminiimo. Jooni noon ko hojomaaji 11 pawi e dow waktuuji 3. Eɗen njiɗi nano noddiyankooɓe ɓe, sabu ko hojomaaji 25 poɗɗen waynoraade. Eɗen keddori hojomaaji 14, wadde eɗen mbaawi nannude ɓe kamɓe hojomaaji 12 dokken ɓe. Ko 77 784 44 42, ko toon joomum dañirta en. Kala mo ngannduɗaa ene yiɗi noon naatde e yeewtere he, ko e to rewata. Dewɗo ga e numéro men o waawata dañde en banngal appel. 77 784 44 42.